Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men ɗimmire. Ha joni ko e naahe gonɗen. Allah wallino on noon na mawɗo e na tokoso, on gandi ɗum. Heddi noon a waɗanoma hen gasi hande kadi eɗen mbaɗa hen e nder makko. Wadde kala ɗo jiimi ko wayni natti wonde na, sabu ko na o ko a wonno, ɗo ko i o wondi mbiyeten ko ni, ay ko ni o fooɗani. Ani ɗo ko ni tan mbiyaga ni, ayde sabu ko i wadde ni, ɗo ko i wadde mbiya ni, ɗo ko i wadde mbiya ni, ay ɗo ko i mbiya in, ay ko i wato arde in ko gotel, ay ɗo ko in, ay ɗo ko i o adi arde in, ayde in. Ɗo noon ko a lombu maskal, mbiya nin, ɗo mbiya nin. Masgal wona ko yeeso walla ado walla lombo gasi. Ma woni masgal ngal ko ɗo heedi, walla ngal heeda oga bange, walla ngal lombo, ɗo tan masgal lombo yarata. Ɗo noon ko mbiyata ko ni, ɗo mbiya ni, ɗo mbiya in, ɗo mbiya in, ay ɗo mbiya nin, ay ɗo mbiya nin. Ɗo noon ko numéro mon mo batton balle mon biyaɗe ɗe 77 906 14 81. So Orange Money, so Wave, so Western Monagaram Ria, mbaɗen hen balle men, mbaɗen hen jingere men e duuso men e jangde nde. Enen jeeyi jangde, minen jeeyi jangingol. Onon jangoɓe noon woodi noon ko dusde jangde nde. Goto kala ƴetta ko wawi no wawiri, waɗira no wiya no wiira, duusa jangde nde, ko nafoore ma an jangowo, nafoore goɗɗo jangowo hen o. Bisimillah jangen. Dental Dina TV mo jeeyno ko hen jiɗɗo jeeyede hen, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV, jiyangal mbaɗa abonné, anne wona a yentodiri e jangde e jangoɓe, gonta anne ballowo, nanna jungo e poos, balla julɓe no jangiri. Windande mon ɗimmire, ala ko janguɗa so wona na mawɗo e na tokoso. Ɗo so ɗiggi andu a serti e majjere na hankadi. Ɗo noon a jangino na, ɗo a naati hen, hande jangata na o tawi ko i naati hen. So i naati hen wi ni fooɗani, ɗo ko ni fooɗi, ɗo ko in fooɗani, ɗo ko in fooɗi, ɗo ko nin fooɗani, ɗo ko nin fooɗi. Wadde na mawɗo na tokoso, ko jangete e na e hewde ko ɗo haaɗi. Sa wawi tan ɗo andu a yalti e majjere ko wiyete e na. A andi mangal tokosal gasi. A andi ɗo a naati hen, hande kadi ganda ɗo i naati hen. Ni, ni, in, in, nin, nin. Ɗum ɗo woni masgal i to naati e na. Waɗa waɗi ko ni, ni, in, in, nin, nin, ni, ni, in, in, nin, nin. En timmini. Ƴetton kuɗi mon e karneji mon, mbani toon jangon ɗigga. On koola koye mon ƴewon bawɗo, ɗakkoɗon saɗa makko, o hollono walla on jiyon lawol. Ɗo so ɗiggi kala ko jangete e masgal na i on gayni. Ene famɗi e yeeso ma noon, ene winda ka wawa gaynude. Yo Allah wallu en nande famde. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina.
on jaarama. Wassalam. Balle mon e jingare mon e duuso mon e jangde he.